felle nanga kure chunni be yukanna jogite uga benda rodi horse be be godu salam molo jambar sanya go nyago toko jambaro tanduma tandori be yukanna benyo lo yade te bode sete do gado jodo no mi sulam ni ufano mi besngam te to diro we jinaba jumu diro we jekirabe jibino fa wana barke wana jaya Mami fura cha okal mi fura jodami
kono foti fof hay sago konngol oɗo trophée e gallo teddungal ngal nañña holko mbawɗa wiide bandiraɓe ɓe haysino ko seeɗa saabu so tawi gallo teddungal ngal woodi ko murtani kala hol tan konngol seeɗa e oɗo trophée ko mbawɗa wiide bandiraɓe seydo haɗa hen Samba ɗon sen mbi noon sa wi wonde ko mi dañi trophée que wona min dañi trophée koko jooɗi ɗo ko tawaka fof neɗɗo fof dañi trophée somi waɗama nommé meilleur artiste jeune espoir ko Mauritanie fof waɗa nommé par ce que ko mbaɗanmi ko ma mbanmi guite moɗon yooni nde wawi yodde heddi kadi ko noon noddimi dañmi wadde ko mbaɗanmi ko ha wawi yodde adduno ɗum noon Allah jarama fof eke akono nane yesso mbeɗa andi goto fof no wawi dañde par ce que say hay goto yimum jeeya hay goto
quel mondo dani manore dani hune le 16 avril hakkunde men e barka geyi ci golel belgel dani machallah dal yimbe do e galaxy kono kadi jamo o wawa gazé en jettani en di darne makko gillane am waɗade va et vient